bandiraɓe amtuɓe yebde a yawa habrirde Pindi TV en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men kono kadi en calmini khalifaɓe diini en calmini khalifaɓe aada ko ɗon calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he en garti e émission holmbo woni an tawa ko ngol waɗi 210 keɗen mbaɗa nde ɗo yewtere witende holmbo woni an nam saaha foof e mbiye bamude an kam holto gadduɗa o holto jiituɗa o koye nder leydi Sénégal walla ko caggal leydi Sénégal hande noon mataw ha joni en jalti leydi Sénégal kono kadi o waɗɗani leydi Sénégal no Pulaar wirata ni maayo wona keerol o ummori en ko toon to République Islamique Mauritanie on noon o wiyete ko Boubacar Sow kono kadi sa wi Boubacar Sow mataw haaɗi ɗon anduɓe ɗum ɓe mbi a minen de min gandurimo ko Aljuma Sow kono no fawe no saahe ina saahe no fawe joni joni haade men woɗɗude haade ko juuɗa ɓendude en tottat mo konngol o salmodira e yeɓoɓe a yawa habrude Pindi TV. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum warahmatullah. Mi salminima mi salminima no fewi kadi wolini kam weltare no fewi fartange mawde addam ɗo e leydi Sénégal ko mbiɗa ko tan maayo wona keerol Mauritanie kam e Sénégal hay goto wawa seedno ɗumen ko woni Mauritanie ko ɗum woni Sénégal ko woni Sénégal ko ɗum woni Mauritanie ko ɓiɓɓe yumma gondi wonete kadi mi weltinima no fewi ardiɓe Pindi TV kadi baɗɗo sababu Oumar Ba ceerno Oumar ceerno Cukalel kanko hande waɗi nde fandare ha garmi ɗo hande e Pindi TV avec Dia Sali Dia ɓen fof kadi ko beltanima salmini Sali Dia musidɓe kadi anne mi salminima no fewi no gaccuɗa hajuji ma e foof addudemi ɗo e télé Pindi TV no mbirɗa ni han min mbiyetemi ko Aboubacry Sow ɓurɗo londirde Aljuma Sow gardiɗo feɗɗe haqqe fuuñeji so leydi min Mauritanie ko wona ko ɗum haade men aroyde toon mbaɗandema en gar hen tigui rigui ko beela a meeɗi janggo école? eyi mi janggui école. hoɗo kaɗɗa école? min mi haaɗi 3e année collège kono min mbami ko formation professionnelle. to banggue jangde ma hol caɗele ɗe ɓurɗa wurde to banggue jangde? bon aɗa andi no mbiyete ni han français yi albinos pulaari fuuñe aɗa andi gona e fuuñe e Afrique ko hunde hamnide no fewi kadi wona seeɗa matawde hamnide no fewi wona seeɗa surtout e rendo men ina hamni hen école aji pour jangga ko caɗele pour yimɓe ne ƴewirtama ni e nder école par ce que kamɓe ɓe gona yiyoɓe no fewi hay soɓe jiiya ɓe gona yiyoɓe 100% aɓe manki guite mabɓe ɗe manki yiide no fewi woni fuuñeji ɗi woni fuuñeji ɗi par ce que ɓe mbawa yiide tableau taw hunde goɗɗude walla bindi cewɗi la majorité tagui dowole hen jahata ha ɓooya jangde mumen bona sa ala entourage moƴƴo walla sa ala ngaalu no wawi jangde ma bona ɗon tagui doole hen jiita han kadi fuuñeji yohoɓe ene jaalo e laabi walla tampoɓe gurdam mumen ɗum ɗon tigui ko holno gurdirno ɗon banggue onon wonde yimɓe no mbiruɗa ni e ɗemgal min mbiyen fuuñeji e nder école aji ɗi beela ko on joddoto e onon foof ndendiɗo joddoto walla hono way artan min ɗon haala ɗo ko Pindi TV. bon aɗa andi mbinomi tan fuuñe kañum aɗa andi nden fuuñe ɓuuri hamnade e wurde e joni par ce que nden yimɓe gandan ɗumen no fewi yimɓe en doga ɗumen ene nefa ɗumen ene kula ɗumen ñamdata e mumen jardata e mumen won hen kadi jaɓata ni hay tottude ɗumen jooɗi. merci jaɓata ni hay salminde ɗumen kadi école ay jomumen doga ɗumen mbawa joddere mum même 16 goto a faami ɗum tagui sa ƴewani sa Allah so ɓurani famade tan gurdam ma no wawi bonde hen. caggal nde jangde ma boni holko adi wonde ko meccal ngal mbaɗɗa en tant que bon mi waɗi entrepreneuriat bâtiment mi waɗi ɗum
ɗum hannde woni jeeya ko wurni kam ga a faami kadi no gardimi fedde nde min kadi mi waɗi politique domaine politique kadi min ko neɗɗo social ala fof holtomi yaha par ce que min belɗon kadi sattana bon en satti gollal ngal ngara ka fuuñe aɗa andi nangue kadi moƴƴani jomumen par ce que kadi manque de mélanine ɓe ngala mélanine fuuñe ala mélanine onon joni joguɗo ko guure ɗiɗi minen guure woto min jogui onon guure mum sakti ngu woni guure amen minen a faami tagui minen fuuñe foof ɓuuri yawde hebde cancer peau so yeehe nangue no waɗi produit ji waɗata woni crème solaire e cumde jurtiɗe sa waɗani ɗum tan nangue so fettema an aɗa wawi ɓandu waɗa uuɓe so waɗi uuɓe so safraka wawi wonde cancer peau ɗum tagui fuuñe doole hen ko jiita ko jomum ene ñawa jomum cafrataki ha jomum dañi hen cancer peau jum bon Allah ruttini ɗumen ko ɗum ɗon aɗa andi yo fuuñe ko tagore Allah neɗɗo fof no Allah tagiri ɗum minen noon Allah tagiri amen ko wonde fuuñeji kono alhamdulillah amin parini komin goni ko neɗɗo ko Allah waɗma ko poɗɗa tan ko farnade hen anda Allah waɗiri ɗum a faami Allah wano waɗa ɗum gueɗe keddiɗe kono hay jaloɓe ɓe ne mbawi jibirde fuuñeji caltoɗo salminde on wawi ɗum jibi wawi jibinde fuuñe kadi fuuñe haydara ko tagode Allah tan haydara la wona koni raaɓa wona koni ɗum ɗo haydara ala haydara ko guri tan ko ɗum ɗon heddo noon Afrique mbiyen ko tan wonde fuuñe Afrique ko hunde hamde ni fewi to banggue gollal ngal jiɗmi wiide ndi garata nde beela ɓe ƴewranima ka fuuñe min potanima ƴettude wonɓe ɗon gona fuuñeji beela ɓe ƴewranima bon minen leydi amen Mauritanie amin jogui caɗele amin jogui caɗele par ce que sa yi aɗa liggo ɓe mbiyatma ka fuuñe Mauritanie to hay partout en Afrique partout hay Sénégal no waɗi a faami yima ka fuuñe mi ettatami par ce que mi jogoɗa entreprise ma mimi ara komi fuuñe mi yiɗi liggade hen mbiya mi ettatami hen par ce que komi fuuñe somi ittimama hen yimɓe jaɓata sodde walla jaɓata arde a faami c'est obligé ana ettata fuuñe pour an homa perdude walla ko ɗum noon hewani hande jogoɗa entreprise ma walla jogoɗa boutique ma etta fuuñe aɗa yiɗi liggade etta ɗum hewani Afrique hewani surtout leydi hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal kono beela an e société ma ko fuuñeji ƴettuɗa gadi ina liggo walla ƴettuɗa akkoɓe gona fuuñeji bon waɗi mo ngala fuuñe min gomi ko mairie Tabrazene mairie central mairie Tabrazene min go kone fuuñe kadi mbiɗo dilla domaine politique no fewi kadi min komi suppléant député o wiyete ko Khaly Mamadou Diallo kadi élection aji ɓenniɗo o j'étais en directeur de campagne de Ousmane Soumaré ɓe salminimo ko directeur de hôpital Dia en Mauritanie ko neɗɗo moƴƴo kadi neɗɗo joguiɗo conseil yam min joguiɗo juuruma yam surtout albinusoji Mauritanie kadi ɓe salmina no fewi mon grand frère Cherif Dam kadi on kadi ko neɗɗo entourage moƴƴo ko gueɗe kewɗe ina wallami hen e miijoji neɗɗo kala ko mbaɗa wawde wonde il faut jogoɗa entourage moƴƴo kadi min gommin koye fedde wotere yiyete ko amam ko debbo goto darni ɗum yiyete ko Oumou Kane min ko hen pormami ha mbawmi jogade miijo créede fedde fuuñe nder leydi Mauritanie tigui e ko ɗon namdal ngal mataw ko hendu wallide ɓesowo toon panɗen ko fedde nde holde sosa e holko taki ɗum sosede eko woni kuccam mum holde fedde nde waɗa créé fedde nde créé 2017 fedde nde créé kono nde ɓuuri heftinede ko 2022 nden nde dañi kayitaji seeɗataka woni récépissé nden heeɓa kono foof 2017 amin dillanno ko heewi mbaɗa activité mbaɗa social amin voyage ko holto fuuji Afrique goni amin jeehe tonet holno nde kerira holno nde fewjira bon aɗa andi min komi mbiyam ko komi fuuñe ko vekkimi adunam ko tampumi adunam ko mi yiiɗa fuuñeji kadi tampa ɗum waɓe hono am tampa komi tampatamo ɗum tagui joguimi fandare sosde fedde fuuñeji nder leydi Mauritanie pour mi wawa hakkiddeɓe pour mi wawa walladeɓe a faami pour wawa janguindeɓe pour mi wawa wadde liggodatnoɓe gueɗe kewɗe pour leydi wawa hebtindeɓe ando komin ɓiɓɓe Mauritanie naɓe komin ɓiɓɓe Afrique naɓe a faami amin poti jeeyade gueɗe kewɗe e nder Afrique surtout leydi amen Mauritanie ko ɗum ɗon tigui ko caggal ko fedde nde sosande gongo
on jooɗi tan cuɓoɗa ko ɗon jinnomi gara no cuɓori ɗon no cuɓoroɗa bon kamɓe fof on ndendu fuuñeji Mauritanie walla fuuñeji minen fof min ndendu ɓe cuuɓi kam ardade nder fedde par ce que ko min addi miijo min créé tout cela a faami kono wonani tan hayso mi addi miijo walla mi addi tan ko min tan wona président non wona min tan go fof ne jogui droit wonde ɗum par ce que ko haqqe minen fof go fof ne jogui miijo mum kadi go fof ne wawi ardade no mbawi mbaɗan noon goɗɗo wawi ardade e heddoto ko yimɓe fof gona gotum kadi wona a finni tan mbiya aɗa wawi ardade gueɗe kewɗe no foti waɗede par ce que min hay fedde Afrique kadi mi jogui hen poste tigi Afrique de l'Ouest mi jogui hen poste mo potmi occupde par ce que mi ɓoyangumimi États-Unis d' Amérique faami kadi ko ambassade États-Unis de Mauritanie suuɓi kam nawi kam holko woni kuccam mon vision fedde nde bon statut fedde nde ko wallude albinusuji fuuñeji mbawa janggude surtout sukaɓe tokosɓe mbawa safrade pour janggo jaam mbawa wurde koye mumen par ce que weeɓani ko mbimi ko tan wona fuuñe e leydi Afrique ko caɗele mawɗe surtout leydi Mauritanie e leydi Sénégal a faami par ce que jomum en jaaha en jalo e nangue par ce que nangue moƴƴani mumen ɗum jiɗɗon haɓade eyyi ɗum jiiɗi haɓade jomumen dokke boursiji jomumen guurno par ce que Europe sa yi leɗe ko diɗe jomumen jogui gurdam moƴƴam par ce que jogui logement ji mumen jogui gurdam mumen en jogui quartier ji mumen ko mbawi safrade taw jooɓata ɗum noon hannde ina saaɗi e Afrique surtout leydi Mauritanie e leydi Sénégal surtout minen leydi amen ni par ce que min kewani doctoreɓe toppitiɗe affaire ɓalle amen toon nder Mauritanie so min jiiɗi safrade wona ñabbuli heɓata men min mbawa safrade ko Sénégal walla mbawa safra Mali walla mbawa safra caggal leydi surtout faami ɗum noon minen leydi amen foti jogade ɗiɗen doctoreɓe waɓe toppitade amen e safara amen e gueɗe amen kewɗe surtout leydi gouvernement leydi amen leydi Mauritanie eɓe manki daranade amen ene feewi par ce que minen ko leydi ndi min jeeya komin ɓiɓɓe leydi a faami vraiment mi foti jagrede beele fedde nde heptina to banggue laamu fedde nde heptina banggal partout gouvernement Mauritanie fedde nde ko international ko laamu ngu beele ne waɗa hen jooɗi mum laamu ngu wona tout le temps waɗata laamu ngu sino waɗa hen jooɗi ma tampa ma déposa ma jaaha ma kaɓeɗa ma mbaɗa foof kono hay ɗum kadi caɗele ene leydi amen holno guurduɗon kadi caɗele baɗoji wayno élection no waɗa rumo jarde mbiyen saaha foof wiye puune nofuru taƴama ga koyngal ittama ga walla mbiyen e nder Afrique tan ina wuura ɗen caɗele tumande campagne électorale ina waɗa bon aɗa andi Mauritanie c'est un pays islamique gueɗe kewɗe ala toon ete ko fate sacrifice uji albinos uji ɗum ala nder leydi amen ala nder leydi Mauritanie kono hambi ne waɗi Sénégal komin cuwa yiide kono waɗi Tchad ne waɗi Bénin ne waɗi Niger ne waɗi Afrique leyɗele keddiɗe jomumen ene kirse cukulu mumen ene pembe koyɗe mumen ene taaƴe juuri mumen ene taaƴe mbaɗe sacrifice uji kono leydi amen suwa arde toon daw par ce que pays islamique min cuwa jogade ɗen caɗele min toon kam banggal sécurité amin mbi on sécurité toon tigi beele fedde nde ne jogui ngaalu sen kaali ɗum ɗo foof en wawata beele fedde nde ne jogui ngaalu bon ngaalu fedde nde ko mamin jogo activité ji min dépose amin jogo les partenariat ji comme mairie Tabrasin comme World Vision a faami World Vision ɓen kadi ne mballa min a faami par ce que ɓoyan komi waɗi partenariat avec World Vision no waɗi pelle kadi yiyete ko Madagascar Manako ardi ɗum ko Hawa Diop ɓen mairie e wonde hôpital Dia woni mi mbiyanmami o ardi ɗum ko professeur Ousmane Soumaré ɓen foof ene mballa amin no feewi ene mballa amin kono min ko fate gouvernement ko fate ministère de l'action sociale ko fate droit de l'homme a faami ko fate ministère de santé ɓenon foof wona walloɓe par ce que kamɓe ponno wallude amen surtout droit de l'homme surtout ministère de santé surtout ministère de l'action sociale ɓen ponno wallude kono ɓen sono mballata sono mballa ma tampa woni ko
ballata ni wonni ko ballata ni ko ɗum ɗon caggal ko ɗum ɗo fof en mbawa ɗum haali tawen kalani ka gardiɗo fedde fuuñeji Mauritanie kono beela aɗa jokkodiri e gardiɗo fedde fuuñeji Sénégal walla walla Mali walla sous région o aɗa jokkodiri e mabɓe ala fof minen fof amin jokkodiri amin jogui groupe woto amin jogui yo réunion ji mbaɗa Centrafrique walla Éthiopie Addis Abeba walla Tanzanie walla Mali min jogui ɗum gardiɗo fedde Sénégal o o arini Mauritanie o arini toon net journée mondial des albinos o arini toon net kono komin gari ɗo ko min cuwa yidirde min noddaɓe amin kaldi téléphone komi cuwa yimata soit jogade temps yidemi walla mi anda kono kam min kaldi no fewi ɗum noon tigi ko hande ko oɗon jiiɗi laynude miijo ngo ha jahon comme Europe walla koye nder Afrique tan kadi ɓurɗon yidde tan seynude miijo mon ngo non minen fof ko international fof woni Europe woni Asie woni fof par ce que miyami ko ɓayango min France e Amérique par ce que ballami fof de ɓuuri ummade ko caggal leydi ɓuuri wawde ummade caggal leydi kadi mi salmina musidɗam goto ite ko Guissé Diadio woni ko États-Unis 6 night o ha yo no jaranto nde kamɓe machallah ɓe mbaɗi hen juurmaɓe no fewi kay foye makko Guissé ko galle janon ko formation kono formation guese nde mi woni galle makko une semaine machallah o tinniyam no fewi kadi holko wonno sababu Amérique o wonno sabi ko yaade formation international quoi par ce que ko ɓiɓɓe leydi ɓiɓɓe Afrique no cuuɓa toon net min ko ɓiɗɗo Mauritanie cuuɓami hen to banggue ko banggue ONG tan international tan taw jiidani e banggue fuuñ a yarani toon ko banggue fuuñeji tigui tigui gummiɗa toon ndewɗa a rewi leydi France mi rewi leydi France foof koye oɗo par ce que formation ko 1 mois wonno après no mois gas nde comme heddima États-Unis balɗe sappo mbimi yawno hen Guissé ko gal makko gonnomi ko neɗɗo dariɗo ko ɓiɗɗo Mauritanie kadi ballawo no fewi ɓiɓɓe Mauritanie foof balla ɓiɓɓe Mauritanie foof wonɓe nder États-Unis o wiyete ko Guissé o jeeya ko Jowol ko minen pijji Mauritanie kadi omo jogoyam course mawɗo kadi omo jogoyam jurum hande eɗen mbawa haalde ɗum tawen kalani to banguen jiɗɗo jeeyede e fedde fuuñeji Mauritanie ko Mauritanie tan koko herti walla aɗa wawi wonde ga e Sénégal tawa aɗa waɗa Mauritanie Sénégal jeeyeɗa nde ɗon fedde walla ko ga tan mbiyeɗa ya jeeye e fedde wonde ga e Sénégal bon aɗa andi Mauritanie hay woɓɓe fuuñeji woɓɓe gummo Côte d'Ivoire gummo Sénégal gummo Mali gara toon ko fuuñeji kono hatta fof jeyete koye fedde nde par ce que minen min darini ko haqqe fuuñeji wona Mauritanie tan kala haqqe fuuñe woni minen ɗum min daronto kono min ɓuura darnade noon ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kono noon sa ari e Mauritanie min darnata par ce que ka hon amen min mbawa tan ko nannude minen e fedde amen nde kala komin mbawi hebde fof enen fof jeeyi en kaali banggue hôpitaux ji a yii no gurduɗon ni guila e banggue éclaji ha e banggue cuuɗi cafrirɗe ɗi beela oɗon ganni wadde comme hôpital mo ganduɗa tawa ko oɗon tan cafratoɗon eɓɓama fuɗɗama walla fuɗɗaka hoɗo tolni ko hemin hen projet ji mi goni wadde centre formation centre o waɗa école jomumen jangga hen école jomumen jangga hen métier ji jomumen ene cafro hen e nder centre o ko hen min goni kadi ko ariyat inchallah so ɗon namtono ballal kuɓtodingal holko ɓurɗon sohlude wallede ko jojji bon aɗa andi ko miyami ko crème solaire woni crème jomumen poporo pour so jeehe e nangue e lone e laafaji e comci e gurdam mumen dan gueɗe foof jomumen ene cohla ɗumen to banggue dawrugol woni politique a haali Mamadou Diallo en tant que sardiyanke toon to suudu sardiji république islamique Mauritanie caggal gondigal moon ko beela caɗele ɗe joguin ɗon o tami ɗum e junggo bon haali ene manqui minen leydi mbiyami ko ensemble nder sardiyanke minen illa men meeɗa haalede nder ensemble meeɗa haalde nder ensemble par ce que amin poti haalde nder ensemble kono illa amen meeɗa haalede toon ete
woni toon fof meeɗa par ce que minen ɗo ko fati ɗum ɗon waɗi sarɗi yanki Sénégal ɗon waɗi sarɗi taw handicapé ji ɗum Mauritanie ala naati Mauritanie ala handicapé ji wonde député nder Mauritanie woni ko ala handicapé ji kaltaka nder leydi Mauritanie fuuñeji kaltaka nder leydi Mauritanie ko wate député ji ala fof ensemble ala fof ko darini fuuñe nder leydi Mauritanie ɗum no hawnide ewa te an mbiɗa gonnuɗa koye Haali Diallo min komi suppléant makko je suis un suppléant kono illa min albinusuji meeɗa haali nder ensemble mataw peut être ma haaloy par ce que mandama kono heddi kadi wona kanko goto tan député ji fof illa min meeɗa haali nder ensemble ko noon ka suppléant mbiɗa komi suppléant Haali Mamadou Diallo Haali Mamadou Diallo est ce que on kaldino avant min kalta min haali ko miyami ko haali ko sehilam natilam ko monam presque kono wona kanko tan pelami par rapport mi meeɗa haalde ensemble député ji kewi Mauritanie kono konngol dande makko ɓuuri dande ma bien sûr kadi kanko fonno kanko kadi ko wonti tan ko député ji nder Mauritanie hannde kanko tan haalata ha nane nder Mauritanie kanko tan haalata nder ensemble hannde ha nane ha message kanko tan waɗa message a faami ha laamu Mauritanie fof watte hen hakkille honorable Haali Mamadou Diallo kalifa ma Allah min mbima ko ya wattu hakkille ka neɗɗo dariɗo aɗa dorani gendima tigui kono ha joni emin mbima ya wattor ɓiɓɓe gendima par ce que ko ɓiɓɓe gendi hande beela to banggue fedde nde beela oɗon jokkodire jayniyankoɓe naalankoɓe mogiyankoɓe gam wawde seynude bien sûr miijo moon ala artiste nder Mauritanie mom jokkodirani ala artiste hande nder Mauritanie mom jokkodirani sa ƴeewi album Babs min mbiɗami hen album Babs sa ƴeewi image o ma yiyam min mbiɗami hen dari e clip o wona clip affiche o ma yiyam hen min mbiɗami dari hen Babs par ce que o waɗiri ɗum pour hollum o waɗiri ɗum ɓiɓɓe Afrique naɓe ɓiɓɓe Mauritanie ganda albinos a faami ko tagode Allah ɗum ko Babs waɗi ɗum on message ala artiste meeɗa waɗi ɗum woni Sénégal woni Mauritanie Babs tan waɗi ɗum nangi albinos uji nangi handicapé calmini au passage en calmini Babs e kadi Babs mi salminima a faami kadi mois de Ramadan oɗo korko min mbaɗi activité min invité mo ari kanko Babs oɗi kanko fam mbayen foof a faami artiste aji Mauritanie ala fof min jogdima caɗele kono minen fof min jokkodiri ala artiste han nder Mauritanie mbaɗo nder Mauritanie mami jokkodirani kadi ko jaam tan min jokkodiri kala noddimi joomum kala noddimi goto mum jabot kam kala joomum kala noddiri kam min jabot ɗum mbaɗa waɓen advice en ni mbalo fof amin waɓen Amadou Birane Mangane en advice en ɓen fof amin jokkodiri authentique en absen ko ambassadeur am des albinos kanko Babs faami ko ɗum ɗon to banggue ha joni en kalat to seeɗa en jii to leydi Mauritanie ko ɓooyani ko walla nan ɗum nen seeɗa sukaɓe joloɓe e laaɗe gam yiddoyade Europe elle wonɗo wiyete wone moon jaaɓe hen ko ɗum hono sifori walla holno jiiruɗa ɗum bon aɗa andi Mauritanie ne muusi ko Afrique foof Afrique naaɓe tampi kadi mi yiiɗi gouvernement ji mbatte jeunesse o hakkillaji ko sukaɓe yohoɓe ene maaye laabi yohoɓe ene joolo e laaɗe wondi ko hay ala fof ko jari hen neɗɗo hoto heppan dañal ma kadi Mauritanie jeunesse mum en tampi par ce que gouvernement o ene manque daranade jeunesse Mauritanie par ce que kam gouvernement waɗata tan ko weela ala entreprise aji mo jeunesse wawi liggade nder Mauritanie wodani cikkumi ko ngaalu Mauritanie momin jogui ngaalu ngu momin jogui ngu minen ɓiɓɓe Mauritanie naɓe min potani yaade amin tampoy walla amin jeeliyo e pays ji goɗɗi walla potani yaade amin maayoy e laaɗade walla e clandestine désert uji par ce que ngaalu momin jogui ngu ene wawi wurde amen
kono heddoto ko gouvernement wallani laamu Mauritanie wallani jeunesse Mauritanie laamu Mauritanie haydara wallani jeunesse Mauritanie a faami yimɓe nan mbare e nder leydi yimɓe nan jaha en maayo nde e laaɗe a faami Mauritanie joni heewi banditisme a faami ɓen a wawa yaade ha ɓenma deeƴo sa yeehi mbareɗa laamu ala ko wawi haydara sa warama laamu deeƴo 3 jours woni enquête après a perdi a faami policier ji nan mbaɗa yimɓe e nder commissariat ji a faami sécurité ko wodani a faami ñande foof hitande foof ma nan neɗɗo warama nder Mauritanie taw ala ko mbawɗa hen a wawa wullitade a wawa wadde haydara a faami ɗum lamɗo amen foti ƴewtade onon fannu tigri ɗum noon en gardi hen ha ɗo keddoroɗen mataw ko hojomaji 5 e tawde en gari hen ha eɗen keddora hojomaji 5 mataw en duttot tan seeɗa to banggue haali joni laamu wallani wallata on ononni oɗo saaha holko tan ɓuuri wonde kuccam ɗam tigui rigui bon mi payi koye journée international yite ko journée mondial des albinos ko ñalawma fuuñeji woni 13 juin ko hen min goni amin ƴeewide yimɓe foof ɓiɓɓe Afrique naaɓe foof no ballirta amin e oɗo ñalawma mondinde ñalawma fuuñeji foof ala fof holto fuuñe woni nder ɗo taw o ñalawma taw weltata hen walla taw watta on fête tigi ko wona ko ɗum a ari Sénégal beele wonɗo invité ɗa ɗo wona ɗo kadi hoɗo gaddiɗa invité ɗo ɗon Pini TV gaddimi invité reftu hen Pini TV ɗon gaddimi invité heddiɓe ko haalde mabɓe walla so haalde bon on hema kaldumi kadi wona ari tan a waɗi émission a faami kono artude ɗo Sénégal wona hunde werde a faami kono kamɓe Pini TV kam kamɓe woni adiɓe évidemi ɗo e nder Sénégal adiɗe évidemi nder Sénégal ko Pini TV a faami peut être télé kadi baba hamme mi haaldima hawre baba hamme fayi ko daha on kam sino wona daha o ma ƴeftam a faami par ce que mi kaldini ɗum heddiɓe mbeɗami haalde e mumen cikkuma ma gaɗoy kono kam adade ɗo kam gadimi arde tigui e ɗum noon so wonke jinnoɗa haalde haalani mbaɗa ɗum résumé kala ɗum gasi haalani mbiyam tan mi salminima kadi mi yettimama no fewi yo Allah ɓoynimo e jokkere enɗam yo Allah ɓoynimo kadi e golle men kadi mbimi ko tan baɗɗo sababu o ceerno Oumar ceerno Tourel kanko waɗi o sababu foof wonde Salimata Dia ko neɗɗo moƴƴo kañum min tawdiri no Mauritanie neɗɗo kala ko mbaɗa wadde wona ɗum ɗo tan par ce que Salimata nomin tawdiri Mauritanie nde ko machallah no garmi ɗo nde ɓe noddima téléphone alhamdulillah aɗa noddu on hen ga ettata sa noddi ɗumen law gotol sa yi aɗane Sénégal sa yi toon sa noddi ɗumen ettatami téléphone ngaji te a dañi ɗum ni mi dañi ɗum naɗɗa ko Sénégal wona law gotol noddaɓe coupe ma te Mauritanie ɓe noddunoma he ƴette téléphone ngaji mon ɗi notoɗon gandi so jeehi Mauritanie on nototo on noddanmo o noto moon wadde o ari ɗo e Sénégal notoɗen mo onon jomum téléphone ngaji ɗi guila o naati Mauritanie o naati Sénégal emoni nodda moon oɗon caali notade onon saliɓe notade notoɗe ɗum wona lawol jaakay nunɗal jaakay timmal jaakay ndimako wona teddugal oɗon jokkodiri makko guila to son tawi ɗum Mauritanie so ɗo nodduɗonmo fof o tawa mon o yaada mon ha garton ɗum ɗon noon ko ɗon dewɗen jettuɗen Sali Dia e Ali Samba Ndene Fall ko onon gonduno toon Mauritanie ay Ali jaɓɓimomo no feewi Sali jaɓɓimomo en jetti kadi ceerno Oumar Samba Toubak ɓinene Aissata Mamoudou Diallo e Babou Samba Toubak gorko mo Mbule Wendu Jeeri Awgale Wendu Waala Beeli Nguddu Ngoore Malandu Sembe Yare woni ceerno cukalel kadi o wano kanko o wano wiide ko ceerno ɗum wona domaine makko o wonda kono kanko ko o walli kam no feewi noon on journo min joddinde ala fof mo noddani ala fof mo noddani on kihiɗi tigui a faami waddudemi e yimɓe o wano wiide ko ceernajo o toppito affaire ceernagal makko kono ko ceernajo mbaɗo social tigui mbaɗo social no feewi woni ceerno cukalel en jetti musomo Alpha Ñako Modi Sidi Lewel Gala Bukal Boy Paate muso moƴƴo Salamata Modi Sidi Lewel
Gala Bukala Muso Salmata Ali Modi Sidi woni nene ma Muso en gandi o waɗi dewgal gongal wawi wono tataɓal mbiyen yo Allah waɗi hen barke ko jibina e ko fagga yo Allah waɗi hen barke wonno koɗo men ko omo ganduɗa ko Boubacara Sow walla mbiyen mbo Aljuma Sow gumreɗo en to République Islamique Mauritanie Pular nawi walla loɓoɗen konngol jolfe ɓe mbiye mbam gattana waysi jurguila bokko ɓe mbi mbabba ina raɓɓiɗi kono koye jibinande nde jeeya ɗum noon ko o tigui wonno koɗo men ganden yewtere nde ko Toubou Baye Fall ala foof fattere nda yeyata e Toubou Baye Fall ko ɗo mbaynoɗen e tonggode 210 Allah jarama on jarama merci beaucoup Samnin merci beaucoup